ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓokki walalde barkeji cila siwre karaje ngiro doggo wocci dungela juude kon waktu yoni ha to mbakna e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal Casamance koñinke gonnoɗo ya poste mum kam tina yaltude aduna taw jeeyi sababu ko kural oɗo sa loskoji ene jokki hen to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie janoɗo toon to leydi Gambie joɗodima e ɓiɓɓe Mauritanaɓe taweteɓe to Gambie ɓe kolliti caɗele mabɓe ko douane mo leydi Mauritanie to leydi Mali ñalawma hannde o ko ñalawma manditare koninkoɓe leydi ndi woni armée leydi ndi dañi duuɓi 60 mamaje e nder leydi ndi kala to leydi Gambie Adama Barrow weeɗi jungo mum ɓiɓɓe leydi ndi kala ñalawma hanki o caggal nde wondi e ɓiɓɓe leydi ndi kala o holliti kamɓe kala eɓe ndendu gam golle e ɓamtude leydi ndi to Guinée Conakry caggal yaadu Alpha Condé toon to Abou Dhabi oɗo saaha loskoji gudditama ko fate banggue wargoji bannoɗi e laamu makko to leydi Côte d'Ivoire port mo Boye tawa port tambiɓe nden kay kisala port mo Boye woni douanier ɓe teeɗima kene wona 33 tonnes taw ko médicament kaɗaɗo nadde leydi ndi kabaruuji men mana wayna toon to Burkina Faso Ghana Éthiopie Afrique du Sud Togo ha fayma to RD Congo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓataake jam gonɗaɗo kadi jata ba ko joom suudu mum duttiɗo Fama Saydou Ndiaye ko ɓiyuma duttiɗo Cheikh Saydou Ndiaye ko ɓiyuma duttiɗo Moussa Saydou Ndiaye ko ɓiyuma duttiɗo Ɗahiru Sumare ɓurɗo andirede Baabi Sumare ko musidɗo mum duttiɗo yettindo hen ɓataake o ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala ɓe ngullo dendagal babaɓe naɓe juude jeerinaɓe juude walanaɓe juude dande maayo naɓe jaltugol aduna musidɗo mabɓe biyetenoɗo Ndiaye Saydou Yero yalti aduna ɗon ɗo juude jeeri ɗo ñande talata jewtuɗo hen o wira ñande alarba jewtuɗo ɗon ɗo juude jeeri weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo ɗe nelde duwaw dendagal ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janno kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on Ndiaye Saydou Yero ko goto e darinnoɗo leñol ngol yimi yanke ko fate banggue pulaar gendi yanke labtunoɗo golle yettindo hen ɓataake o ko Ɗahiru Sumare ɓurɗo andirede Baabi Sumare Adama Balde ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safrude fina tawa maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mo ha timmi baɗadire koni maître Adama Balde ko consultant ko assistant international maître Adama Balde ina yawrani ɓen dépose ɓe kayitaji men ɓe noon ko hebde kayitaji nen dépose kayitaji men nen jooɗi ne padi résultat ji omo yawrani kadi ɓen ɗaminiɓe yaade dépose oyde kayitaji men maître Adama Balde ene yawrani kadi ɓen jiɗi ɓe renouvelede kayitaji men ene jogui kuluhuli so jeehima kayitaji men tette omo yawrani kadi ɓen ɓe kayitaji men tetta ɓiɗiɗe e juuɗe laamu maître Adama Balde ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde contrat ji jokkodire makko joni keeɓa contrat ma hano hannirta ni maître Adama Balde ene yaawi addude pamodiral hakkude gollotoɗo e patron mum walla hakkude patron e gollotoɗo mum maître Adama Balde an donkude hebde golle waɗa feere jokkodira e makko joni keeɓa golle hano hannirta ni maître Adama Balde ko assistant ko consultant on joguiɗo caɗele hakkude mum e joom suudu mum walla debbo joguiɗo caɗele hakkude mum joom galle mum
jokkodire maître Adama Balde joni o moƴƴitina galle ma hano hannirta ni maître Adama Balde ene yawrani on joguiɗo caɗele hakkude mum ɓesgu mum e joguiɗo caɗele hakkude mum e galle mum jokkodira e consultant assistant maître Adama Balde o haalama no mbatta o wasiyoma o wajoma joni hano pama mamdira galle ma no hannirta ni maître Adama Balde ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji ɓen asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen e ñamminoɓe asoɓe kanŋe donke yitade koye mumen jokkodire maître Adama Balde joni mbiya alhamdulillah maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saahaji omo tawe to Mbacké Demboul woɗɗani daral Bali so tawi a waɗi 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 33 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83 ko numéro ji makko téléphone ko numéro ji makko WhatsApp sa yi kadi hello YouTube a waɗi maître Adama Balde jenganen fuladu ma yi tan golle paydude no fewi e nete bosoje de o gollata maître Adama Balde ko labɗo reedu malaɗo woni puro koyɗi moƴƴuɗo longal joom istin jam ha timmi maître Adama Balde badden bando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogas siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abou Bah jagorɗo mo Cellal ɓalli leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen mboros mo ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti ko ujunere e temedde jeetato e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane joguioɗo hen mboros ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e joyo neɗɗo hen capanɗe nayo e joyo ko raaɓaɓe taw kadi raaɓuɓe men ko ɓen ɓeɓe memodirno nogas temedde ɗiɗo e nogas neɗɗo ɓen ko raaɓaɓe andaka raaɓe ɗumen kene foto wonde temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayi e goo neɗɗo keeɓi cellal mumen yimɓe sappo e ɗiɗo ne tampi koma ballite e fofandu kene wona yimɓe nayo jalti hen aduna eɗen mbiya tan yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe ɓeyda cellal itta oɗo hen ñaw duumiɗo e nder windere nde kala jagorɗo mo leydi Sénégal hakkude leyɗele woni Aissata Tall Sall yettima subaka hande o toon to Bowal Laaɗi Diwoje ngal Angola o jaɓɓama toon taw kadi ganduɗa ko jonde kaldigal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Angola cifande kewde ko fate banggue jokkodiral hakkude ɗo hen leyɗele ɗiɗi ma wat nandiral mum ko wona ɗum ko mawo joɗode e ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe toon maɓe jewtit ko fate banggue caɗele ɓen Sénégal naɓe taweteɓe toon to Angola joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koye caɗele ko fate banggue leydi Sénégal gam teskede oɗo saaha mo gonen dossier ji mum koko keewi yoga e tribunal uji e wiide biyeteɗo Elisabeth Ndaw Diouf o holliti kene foto wonde ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e nogas e joyi taw ko kan ko fate banggue caɗele titre foncier o sahani tawe yoga e tribunal uji guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyya ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati guila nden noon oɗo saaha mo gonen caɗele kewɗe puɗɗima hen réglede kono kadi ha oɗo saaha mo gonɗen won caɗele mantiniɗe taweteɗe e nder ɗeɗon leyɗele to Casamance ko koninke goto mo ganduɗa ko noga noon 22e bataillon kam 22e bataillon kam wasi toon fittandu mum ngam oɗo saaha tumede ko kam woni bartiɗo caggal nde hewɓe cetti kolliti o artiri fetilo koye makko kono ɗo saaha luskoji gudditama hen ɗum noon ko ñande jamma sappo e jeenayyi nduɗo hen lewru caggal nde o ƴetta ngam nawet to suudu safara to julol ko ɗon o wasi fittanu makko noon oɗo saaha luskoji ene jokki hen ko fate banggue sumgoji lokkal tijjaɗi ñande nogas e tati nduɗo hen lewru woni tan alet paɗoɗo hen noon so jomiraɗo haaji taw kadi wi noon ko Saydou Bocar Wague taw ganduɗa kam woni directeur de la police wo holiti kala kene wiye militaire et paramilitaire kala
oɗo sa kañumen jeeytake e ɗiɗo hen sumgoji kañumen gonen ɗo hen ko golle e haajuji mumen uddugola ko fate banggue kerola hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali kame leydi Mali e leyɗele wonande yaadi mum ko wayno CEDEAO ko fate banggue catal biyetegal HSF woni horizon sans frontiére ɓe kolliti kamɓene maɓe moɓodiri kono kadi ɓe erima pelle kewɗe taweteɗe nder leydi Sénégal ɗen pelle kala ne mbawata tawtudeɓe wallodirde mabɓe ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru ndu gonɗen koɓe moɓodiroɓe toon to place mo Lobelis Dakar gam hollirde mette mabɓe ko fate banggue yewre leydi Mali e wiide gardiɗo ngal ɗon catal woni Boubacar Seye ɓe kolliti ko ñande nogas e jeetati ha joni to Sénégal keddoɗen Grand Dakar tinama toon pelɓodiral hakkunde landa Benno Bokk Yakar kame yewmi e kala saaha ko woyi wadde ma gañiɓe tan mbaɗa hen kaaƴe kewɗe beddama toon ha yogay otoji kela kene foto wonde yimɓe jeegomo gañimi hen ɗum ko sanga 20 heures wanno yimɓe joyo hen ko rewɓe ene tampi no fewi caggal mum noon hollitama ngal pelɓodiral e kala saaha ne yaaji e nder leydi Sénégal ha toon to Pikine toonne kadi hakkude yeewi e yaadiɓe Benno kala toon to Sédhiou e hoore mum tinama toonne kadi pelɓodiral ha toon to Kolda yoga e nokkuji kala kikiɗe hanki o guddugol taw ganduɗa ko fate banggue campagne yeewi askan wi toon to Parcelles Assainies Barthélémy Dias yaltini konngudi muɗum kanko Berti noon wo holliti e konngudi makko oɗo saha ñande 22 heures so yiha woni waktu 22 heures soit omo bureau makko walla kaso holko jeeyi sababu ɗin konngudi gam hollirdemo ene tentina ko kanko jogori gagnade Dakar ɓe jaɓata kala kene wiye résultat ji taw ko résultat ji gujjaɗi ɗi jadani e jamanu ɓe kolliti noon ɗeɗo henna gueɗe kamɓe kala ɓen daari aɓe kala ɗum Aliou Sow oɗo saaha gembiɗo gam ƴamtude mairie mo Guédiawaye holliti oɗo saaha so tawi toɗɗitama e ardade mairie ndi ma wat toon ko fate banggue école aji jaaduɗe e jamanu ko wayno centre de formation professionnel taw ganduɗa kala suka mo fannu mo joguiɗa kala ma wawa yitade hen hoore maɗa ha an hoore ma mbawa teskade hen hoore maɗa to mbakna kikiɗe hanki o population mbakna yalti e weltare mumen hanki e booli gam hollirde beelama mabɓe no fewi welama noon ko iwde gardiɗo commune mo ɓokki jawe woni Khalidou Wague oɗo saha gonɗo e ƴamtude commune o kame Doudou Abdoula Doudouli woni gardiɗo ARTP ɓe noon caggal nde guitti ambulance payidino no fewi dokki ɗum mbakna finoɓe mbakna kala hanki jalti gam jaɓɓade oɗon ambulance baɗɗo fayida no fewi taw kadi oɗo saha ambulance o ɓe kolliti ɓe jaari mawɗo leydi ndi woni Idrissa woni Idi Mangana taw ganduɗa kam woni responsable parti APR ne wonde Jallel Samba Yama kame Abdoullahi Alpha Pam ɓe kolliti aɓe jaara no fewi wonande maire sortant commune mo ɓokki jaye woni Khalidou Wague kono ne kadi Abdoula Doudouli woni gardiɗo RTP kono ne kadi aɓe jaara mawɗo leydi Sénégal gam teddungal paayodingal kamɓe ɓeɗo hen mbaknanaɓe ngal ɓe mbanna ha joni koye Sénégal keddoɗen jeeyten ko ha toon to Wakam woni inde makko Alhaji Mamadou Ba jaarowo e duuɓi nogasa kam fi denɗum jaarowo e duuɓi 12 biyeteɗo Mouhamadou Diallo ha wasi fittanum e oɗon jamma caggal noon ndeɓe pini subaka o haalani jinnaɓe mabɓe ɓe noon e nawi cukalel ngel hôpital Fann tawa tigui ko ngel jaltugel aduna caggal noon ɗo samu tawi e juuɗe gendarme jeeyi sababu noon o holliti ko moftino haalisa yidde sodde courant on kalis noon o yiyani ɗum o tuumi ko ngel ɗon cukalel ƴetti ɗum o dañi fiide ɗum piggal musgal pecce jamma ha wasi hen fittanum oɗo saha on fadimo loskoji timmuɗi gam ɓe nudi toon to kaso ɗe mbiya tan ko gueɗe kamtoriɗe no fewi sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde e kala kikiɗe so huccodirde e ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie ujunnaje 4 e temedde 8 e capanɗe 3 neɗɗo woni ƴewdaɓe
tawani jogi oɗo hen mboros ko 497 neɗɗo kene wona ujunere e temedere e capo kene wona ujunere e temedere e capanɗe jeeɗiɗo e joyi neɗɗo keeɓi cellal mumen yimɓe tatu mbasi pittali mumen laaɓal woni kala laaɓal woni cellala laaɓal jeeya koye senare mawde no feewi ɗum jeeyi sababu ñalɗi juɓɓinama toon to Rosso gam teskede wuuro ngo e kala sahani ñiddi guila e booli ha e goɗɗum ha e diƴƴe baloje kala kene wona temedde jeetato debbo woni ƴettaɓe taw ƴetti ɗuma ko ɓen tambiɓe nden kay kisal laaɓal wuuro ngo taw ganduɗa ko mairie wuuro ngo ne wondi kadi gouverneur wuuro ngo ken wona capanɗe tati leegal ne tawe nder wuuro Rosso gam yidde laɓɓinde ɗum e nder balɗe ɗiɗi addude laaɓal kam e senare e riwtude ñonkoto kala ɓe kollitiɓe gonta jaab wuuro ngo ene heddo e tuundi e kala saaha hoorejo leydi Mauritanie caggal jillu makko toon to leydi Gambie wo dañi joɗoɗade hanki kikiɗe haade makko hendude gam fatude to Nouakchott o dañi joɗorade ɓiɓɓe Mauritanaɓe finoɓe e nder leydi ndi ɓenne kadi kolliti caɗele mumen mawɗe no feewi ko caɗele duwagne mo leydi Mauritanie ɓe kolliti e kala saaɓe jooɓa ken wona 60 ujunere taw koye koppareje uggeya kanko mawɗo leydi Mauritanie wo holliti o meeɗa tinde gueɗe baɗe ni kono kadi oɗo saaha kamɓene ɓe goni koye défaut so tawi noon woni gueɗe baɗe ni mbaɗi on jaltoɗe deƴƴere mum kalon hanane so tawi on kalata tinatake ten kanko meeɗa tinde ɗum ko adi kala maw regluɗen caɗele ko ɓuuri yawde e yaccade kala kene moƴƴina gurdam ɓiɓɓe Mauritanaɓe wonɓe caggal leydi mumen ma o wat ɗum kanko mawɗo leydi Mauritanie Ñalawma hanki o wo tawtorama joɗogol Adama Barrow kono ne kadi yogay lamɓe jeeyaɓe catala sedde yawo kono en keɓani andude holko ɓe kaldi ko fati e banggue leydi Mali jagorɗo ko fati banggue daridi woni jawdi daridi wulde bana holliti hanke haalande mum ɗum ko caggal nde o huccodirno e syndicat ji ɓen dognoɓe tebbuli boɗeji nder Nouakchott e hoore mum o holliti ɗen jogui kirsirɗe ñiɓɗe labtuɗe kono kadi o hollitama wonande no auto ji ɗi nawirta tebbuli ni wona hunde yonde teni kadi yadani e cellal ɓalli so tawi a fotti hen tan ko jiɗɗa tew ko kala sa renaki a haytat sodde on tewni gam ñamde ɗum poussiére e buubi e gueɗe kala wona hunde yaadude jaman ɗum noon caggal hande wona hunde jaɓetede e nder leydi Mauritanie kamɓe ɓen syndicat ji dognoɓe tebbuli boɗeji e nder Nouakchott yooɓe ƴewto oɗo saaha noɓe dognirta tebbuli ɗi nde pewnata ɗum ɓe cuura ɗum ha ɓuura labde ha ɓuura yaadude jamanu beele kadi tambo cellal ɓalli ɓesguji leydi ndi gam holludemo lamɗo leydi ndi ne daari gam oɗo saaha addude cellal e riwtude kala kene wiye ñabbuji kamɓene yooɓe ndento ɗeɗon gueɗe o holliti ɗen gueɗe gonata gueɗe jaɓeteɗe e nder leydi Mauritanie tambiɓe soma gaz yeyoɓe gaz domestique e nder galleji kamɓe booli kala ɓe jeddi ha mimi leydi caggal yoga e site uji kolliri wonde cogguji gaz ɓeydima e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti wona soma gaz wona more gaz wona kadi renam ga wona remme gaz ɗeɗo gueɗe kala ala hen ko ɓeydi haydara ɓe kolliti ɓeydaki wona ɓen sarwoɓe wona ɓen yeeyoɓe wona nokkuji dépôt ji mabɓe kala ala hen kala ɗo ɓeydi l'union nationale de étudiant kamɓene ɓe erima wonande laamu leydi Mauritanie nde wawata ɓeydande ɓe ndenka e kisal kono ne kadi wawata toppitanadema ko fate banggue ñamirɗi mabɓe toon to campus mo université nonne kadi nde wawata ɓeydude wonande ñamirɗi ha ɓen janggoɓe toon ɓuura kadi wawde ñibde e jangguide men ɓe kolliti kadi yiddeɓe kode logement ji ɓeydete caggal kotkine ngakki toon kono ne kadi nde mbaɗante transport en ligne gam moƴƴinde ya gara mabɓe kamɓe ɓen étudiant ji janggoɓe toon to duɗal jaaɓi hattirde ngal leydi Mauritanie suudu sarɗiyeji bureau assemblée nationale e rima hande sarɗiyankoɓe kala sanga 10 heures nde ɓe mbawata moɓodirde tawdere toon to batu to suudu sarɗiyeji leydi ndi kono en keɓani hol toɓɓere nde ɓe jogori haalde hen ma en gartoy e nder nde ɗon haalande jonde hakkude ambassadeur Algérie kame gorko gardiɗo jomin ngaluji leydi Mauritanie woni Jeynel Abidine ko fate banggue kaldigal golle oɗo saaha gonde hakkude leydi Mauritanie kam ene wondi e Algérie maɓe garten no feewi Moushoud Wolde Boul Khayri ko gardiɗo landa kam woni gardiɗo
jafuɗon mashhud wulde bula hayri kam woni gardiɗo landa gonnoɗo ho suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie gani woni suudu sarɗiye ndu leydi Mauritanie holliti kamɓe landa mabɓe ɓe kolliti ɓe jadani wonande ko sédia o uddi leydi Mali ko kono kadi ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata darade joué hen rôle moƴƴo no fewi beele leydi Mali wawa yaltude e caɗele wasa ñibde e caɗele toon to leydi Mali sukaɓe malinaɓe finoɓe to Diboli guel ñande 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe kolliti kamɓene ɗon ɗo Diboli Mali ɗo koɓe moɓodirɓe hay daba goto iwata toon to leydi Mali faade toon to leydi Sénégal aɓe piiɓi hen kala noon wona police wona douane kamɓe kala koɓe nanggodiri ɓaɓe moɓodiri ɓayde woni kerol koko udda haydara taccata ɗon ɓennata tene kadi ala kala daaba ni oto ni clandestin ɓennowo ɗon ɗum noon koɓe uddiɓe guite maɓɓe ha yaaji so wona tan ɓe keeɓi yamirore iwde laamu transition ko wona ɗum ko noon ɗo toppitiɗo ko fate banggue chambre walla men gardiɗo chambre commerce mo leydi Mali woni Youssoufa Bathioule tawama toon to Guinée Conakry ne yaade sete timmuɗo no fewi ko fate banggue kaldigal jeeygu hakkude chambre uji ɗiɗi hakkude cuuɗi jeeygu ɗiɗi ɗi kala hakkude no leydi Guinée kam e leydi Mali kala beele Mali wasattinde caɗele ko fate banggue yewre ndeɗon ko wona ɗum ko noon sukaɓe malinaɓe hewɓe erima seppo ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ngal moɓodiral noon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko kala consul moɓodiri ɗon hollirde mette mabɓe faade e ɗeɗon gueɗe ko wona ɗum ko Russie oɗo saaha ene woni caggal Mali ne wallita ɗum gam kene wona laabi nayya koɓe neldi cargo taw kadi woni hen ko alimentaire gueɗe ñameteɗe ɗum noon teska ko ñande sappo e teska ko ñande sappo nduɗo hen lewru cargo goto yettima toon to Bawal Aldiwaji ngal Modibo Keita Senou woni finde majjum hewɓe jaydiyankoɓe Mali active kolliti ñande 14 lewru janvier teskama araray woni drapeau mo leydi Russie weɗima yoga e moɓodire mabɓe siftinde on leydi Russie hakkude mum e leydi Mali ngal jokkodiral ngal taƴino guila hitande 1960 ko joni ngal ɓamtiti e nder leydi ndi kala oɗo saaha mo gonen yiide gaz woni hunde sattude no fewi e nder Bamako taw kadi ganduɗa ko gaz domestique e nder galleji wonti hunde sattude no fewi oɗo saaha mo gonen ɗo dabbunde ari hewɓe sosoɓe kewani lotade so wona tan gulna ndiyam kono ɗo saaha mbatiran ko tamade jara noon gam teskede caggal noon hollitede on usine dokkiranoɗo gaz ndeɓe kolliri wonande butelaji gaz koko ngakki hayso laamu ngu holliti kam woninde gaz ngakkani ko butelaji ngakki kono ɓen kolliti caggal uddugol keeri kala ken wiye gaz o saaha koko fuɗɗi mankude no fewi caggal kadi seeɗa jeeteɗo taw ganduɗa ko gaz mo 5 litre jeetenoɗo 550 ha fayanma 700 mbuɗo ɗo saaha yeehi ha 1400 mbuɗo ñalawma armée leydi ndi leydi Mali hannde maɓe majɓe ceppi tene kadi ɓe joƴƴini bouquet des herbes des fleurs yoga e nokkuji ɓen koninkoɓe ɓe gandaka to ganduɗa ko mayɓe e nder leydi ndi ko wona ɗum ko armée leydi Mali dañi kene wona duuɓi 61 ñalawma hannde o ko maajo armée leydi yoga e kala banggueji bafulaɓe kala kene wiye école aji jangde dartinama toon haade oɗo saaha joni tambiɓe laamu leydi ndi kamɓe jamiri yo darto jeeyi sababu noon ko toon to commune nokku biyeɗo tomora teska tomora hakkude muɗum e nokku biyeɗo wasu bidan kame kuncela ɗi nokkuji teskama toon kene wona 40 gorko joguitiɓe armée ji wonɓe e motoje tumaɓe ɗon jeeya koye pelle ɗen joguitiɓe armée ji ɗon totoɓe jihadi yankoɓe ɗum jeeyi sababu sa laamu ngu ɓeydi toon nden ka e kisal no fewi tokku caala toon kadi ko camion goto transport ɗum noɗo wiro woni bokki ha heewi taw ganduɗa koye CMDT kam woni ko sumi toon ñande 17 nduɗo lewru ha ganduɗa camion sanga 2 heures jamma sumi ko ha laaɓi kam ko wonno tonuji e wiro gasi ha laaɓi ɗum kam yaadi e cuurki kowona ɗum ko kadi camion e hoore mum ma wonti ndondi waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam ala ko heddi haydara kene wiye e oɗon fanno sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambi ñalawma hanki o Adama Baro jottima jappere dawal mum ɗimmala
o suuti jungo makko hucciti e ɓesguji leydi ndi kala toon to bowal ngal pakkaw se ndera banjule hoore mum ngam tawtorede yogay laamɓe leyɗele Afrique ha tenti Afrique bange hirnange kanko on Adama Barrow suuti jungo wondi mo fondo ɓiɓɓe leydi ndi kala mo jogoro leydi ndi jam e kisala kono kadi o weeɗi jungo makko faade ɓiɓɓe leydi ndi kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe daro ngam yaltinde leydi Mali e caɗɗele jaagol leydi Guinée iwgol ɗon ɗo Guinée Conakry Alpha Condé faademo toon to Émirats Arabes Unis woni Abu Dhabi o hollitama ko la junte militaire kamɓe kolliti ɗum ɓe kolliti wonande CEDEAO dogi en koyɗe jaam ɓen en jiya e oɗon sababu en mbawi iwde ɗon jeeyi sababu noon RPG en canciel ɓe kolliti aɓe jara no fewi wonande laamu leydi ndi kono ne kadi e CEDEAO caggal médiation moɓe mbaɗi hen ha Alpha Condé wawi iwde ɗon ɗo leydi Guinée fayi toon to Abu Dhabi ñaawo leydi ndi woni cuuɗi ñaawoje leydi ndi udditi losko e duuɓi Alpha Condé ɗi ardi laamu leydi ndi hitande ujunaji ɗe sappo ha yetti hitande ujunaji ɗe nogas e goho kala ma waɗi hen loskoji mawɗi no fewi caggal teskeri ƴiƴiƴi kewɗe duufi hen holliti ɗum noon ko maître Hamidou Bari goto e gardiɗo wonande fedde taw ganduɗa ko tribunal ji cour pénal international toon to leydi Guinée ɓe kollitima ɓe guddida ɗin loskoji haaɓe ƴeewa o saaha koɓe mbawi yiitude hen to leydi Côte d'Ivoire duwaña mo ganduɗa tambiɓe nden kay kisala port Bouye mo Abidjan ɓe nangi toon kene foto wonde capanɗe tati tonnes taw ganduɗa ko médicament mo rewani lawol tene kadi ala kala yamirore nadde leydi ndi ala kala kayitola ɓe teeɓima ɗum o saaha ene tawe e juuɗe mabɓe jonde kaldigal ko mbiyata dialogue national fuɗɗima ñalawma hannde o e fuɗɗitima ñalawma hannde o nder leydi Côte d'Ivoire ɗo watta ɗum ko hoorejo jaagoɗe leydi ndi woni Patrick Achi kono noon ko fate banggue troisiéme mandat Alassane Dramane Ouattara mo wanno on jeeytaki e toɓɓe jogorɗe haalede ɗe to leydi Ghana jaagoɗo coftala ɓalli erima oɗo saaha batu keñoraɗo taw kadi oɗon batu jotto ɗum ko ɓen tambiɓe fédération football mo leydi ndi nde ɓe garta gam hujjade e addande ɓe ko leeri no fewi koko jeeyi sababu wonande ɓen fettiyankoɓe ɓe leydi Ghana yanoɓe toon to Cameroun elminira dani hen ko gacce mawɗe wonande leydi Ghana ɗum noon aɓe totta gueɗe kala ha timmi hoko jeeyi on sababu ɗum ko ñalawma janggo nden jonde waɗata to Burkina Faso caggal wak marskrisa kabrende uddi kala kene wiye internet mobile koye galle tan internet ko wayno box oji kono kala kene wiye internet mobile ko kuppa e ndi yowa kadi Facebook Alkasum Mayga joguiɗo konngol laamu ngu caggal batu jagorde hanki o holliti ko jeeyi sababu ko ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala kono noon kanko e hoore makko o ala internet so wona e galle makko no yimɓe kala gondini ɗum noon tagui ɗum kuppede ko ha moni kala wawa yitade hen hoore mum to Éthiopie wonande CICR Croix Rouge ɓe kolliti caɗele mawɗe no fewi taweteɗe e nder région mo Tiggere e hoore mum ɓe kolliti caɗele tawete toon ko ngakkugola médicament ji safara kam yoga e ñamde kala gam teskede hôpital mo ahammara koko uddi demuɗe mum gam ñawɓe hewɓe ne toon kono noon ha ɗo médicament ji ne ngakki toon tene kadi naw toon médicament ji wona hunde wemde fewi siftinde on hakkude laamu Éthiopie kame hobel goni koye haare musde no fewi Afrique du Sud fuɗɗi premier usine mum taw ko pewno ko fate banggue vaccine anti covid taw ganduɗa penata ko vaccin haɓade ñaw biteɗo coronavirus tawtorama ɗum hoorejo leydi ndi kame milliardaire hatta ɗum hoorejo leydi Afrique du Sud kame milliardaire Amérique naajo taw ko biyeteɗo Patrick Sum tawtorama ɗum jeeyade to Amérique kono origine mum koto leydi Chine ɗum noon waɗi ko toon to Cap kene wona milliard uji kewɗi mbaɗa hen tottogo tambiɓe nden kay kisal jagorɗo tambiɗe nden kay kisal erima worɓe joomen ngaaluji kami opérateur économique en kala so tawi ɓe gaddoya koppareje mabɓe toon to banque koɓe tiroto ko tawne yoni no fewi nde ɓe mbawata noddude police walla gendarme wawa ɗoftudeɓe caggal teskede oɗo saaha leydi ndi ne heewi funtoɓe ne heewi kadi wattoɓe haqqillaji yimɓene ɓen tirotoɓe ɓe jana e jomumen kamɓe aɓen ɗon koɓe yoɓaɓe ha timmi
ɓe joɓira ko nden ka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi to RD Congo la police fawi juuɗe muɗum e pelle tati bandeji ɗen pelle tati noon hen fedde wotere ɓen jooɓino fittandu ambassadeur leydi Italie jaranoɗo e duuɓi 43 gonnoɗo tan to Kinshasa jaadunoɗo taw ganduɗa koye ballal iwgal e fedde wotere Amérique naɓe to kadi nder fedde aduna ko fate banggue wallidde ɓen wuurɓe toon to Goma ko fate banggue alimentation ñamde e yarde e gueɗe kewɗe e safara kala ko toon wo warano ñande 22 février hitande ujunaji ɗiɗi e 21 ene tuuma ɓen wadɓe ngal baɗal ɓe ko ɓen goni a jaggaɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garande en ñalawma hannde o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiranen